assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fo inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko wone jaam fo yaato ko enen ɓuuri enen e windere nde foof en garti ɗo ene kadi émission meɗen gonka debbo e rendo men sa wi gonka debbo e rendo men noon kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo hande noon mboɗo jogui weltare mawde saabu mboɗo jogui invité ji jontaɗi yonaɓe koye mumen kadiali mi salminima guiɗo mi salmitima Bineta assalamu alaikum Renndo fulɓe onon kala on calminama on weltanama jogade bellanno mawɗo artuɗo hen e Piindi a weltanama no fewi eyyi somi ummima e kadiali noon mi aray pour la egga beeli egga o kam ne wowi plateau o ari ɗo arti ɗo henna ewa caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene baba en calmini dendago jeeɓowo ayawo Piindi TV en goppani hay goto e widema mi salmitimama Bineta e salminde kadiali sehilam ene wonde kawam Mama Gueye e wiide kadi en puɗɗorima bisimilla ene wonno en gowi plateau wallahi eyyi so ɗum ɓenni noon en garat e bani meɗen gorko mo wona bande gorko sa welama mbiya Thias walla mbiya Mama Gueye walla mi haɗa ɗon tan mamma salminama mi salmitima Bineta weltare tan e jogade welama vraiment donc je crois le plaisir est partagé surtout ɓe nenniɗa kam e plateau ɓe comme no jeyno wirini ko baɗam kadiali tamit c'est ma petite sœur adorée donc jogade weltare tan vraiment e widema kadi alhamdoulillahi rabbil alamin jetti Allah kam ɓe garɗon ɗo kam vraiment e oɗo invitation eyyi en gartat tan joni ko yaawi e ko yacci e sujet meɗen mo jewtitten hande noon mbiɗen ko kiram noon ene gorko ene debbo ɗum noon ko yaawi ko yacci Kadia eyyi Binta hande addi yewtere mawde yewtere dillinode aduna kiram nana banggueji foof heɓe noon so nani kiram cikkata kiram ko hakkude gorko e debbo kiram ko haɓɓi ko heew eɗen mbawi yaade banggue hakkude ɓiɓɓe babagu eɗen mbawi yaade kiram no wona batte ligguey kiram no wona batte foof no heewi kiram kono enen andi mbaɗa andi hande kiram meɗen ɗam kiram de relation hakkude gorko e debbo hakkude relation hay so debbo ala ɗon yimɓe ɗiɗo wurdoɓe Binta min sa namde kam kiram namdeɗa kam ko ganduɗo ko coftanmi wonno min komi cuɗowo min wino kato yiɗi hande moppi hande ala kiram moƴƴi banggue goto moƴƴani banggue goto hol banggue boni presque tawmi kirata o waɗani comprendre par ce que kiram ko rafi c'était une maladie lay ko rafi wona e neɗɗo par ce que a jooɗa waɗa imagine ko wodani sahani ene wooda par ce que Allah no wadduma e gorko mo gandanɗa hoorema taw wona tan soogi janggo jooɗiɗo joni noon sa ala won muñal taw ka suko andi hakkude dewgal hakkude to gonɗa cuuɗe to monta crédit ɗe no mbaɗa no cherta won hen kiram so kiri wonat koye wardirede wonat koye dugge mbaɗa ko manifestation won hen ko hiroɓe ha maya taw kalta kiram ɗon koye nder ɓernude ɓen gonata dam noon ɓuuri bonde rokkam ɗo eyyi pullo mi arayma kiram hakkude debbo e gorko hande comme liggey mo mbatten o neɗɗo fof ene andi ɗum goho ken artiseɓe ɗiɗi eɗen jaaha ban yo ban partout hakkude ma e joom galle ma so famani wiye artiseɓe ko bandiji ɓe ko cagaji ɓe ko ni ɓayi joni gorko ma so waɗani comprendre holno mbaɗa wurdude ɗum ɗon e muɗum ewa Bineta sa wi noon mi jaɓat par ce que ko hunde wuurade eɗen guuri ɗum no fewi surtout enen les femmes artistes a yiyat pour ndeseɗen ni jogueɗen taw eɗen jiiɗi dewgal kono ngakkat par ce que ngakkirta ko gueɗel eɓe hetti famde artiste o ko wutte mo ɓorniɗa tan sa waɗi hen ko mbatta ko sa gayni a ɓortat pawa debbo moƴƴo o ko jikku bonɗo o ko jikku ko ɗum woni probléme men en mbawa sendude noon différence o hewɓe mbiyanmi par ce que hande neɗɗo no wawi wonde wasde wonde artiste taw ka a tiiɗa ko hoorema taw ka ɓi moƴƴo gummoɗa koye iwde moƴƴiri kono an jikkuma moƴƴani ko fawre Allah oɗo artiste hande jowo
taw ɓuri jikku o ɓi moƴƴo par ce que ko yimɓe fof ni ko ɓiɓɓe moƴƴi kono ko jikkuji ɗi ceerti sa namdimami ko faate gonɗo caggal leydi ko wayno minen rewɓe ɓe wonɓe amen ngala ɗo no caggal leydi pour pamodiren faw daña gorko dariɗo lang bawɗo waddema comprendre bawɗo tawtidema kadi dewgal ko confiance ɓinta gagaɗo confiance ala dewgal ngal yaata base dewgal ko confiance base dewgal ko communication an debbo o nde gorko ma tawma e golle ma on jewtidi on pamodiri hunde fof ko pamodira ko jewtidira wiide min de koye gollam ɗe tawɗa kam golle ɗe ɗon aɗa andi ko namdi momi yah momi liggo momi waɗa ni so joom galle ma jaaɓi ɗum par ce que debbo kadi so resama heddoto tan koye eyi joom galle mum so woni aɗa yiɗi resde kay so woni aɗa yiɗi dewgal ma son pamodiri ɗum anne debbo wat rassuré gorko ma rokkam ɗon mi wat rassuré gorko ma Mamma Gueye mi arta e ma hande kiram gorko e debbo hol poɗɗe hen hirto goɗɗo ni mbiɗa gorko e debbo rek ko couple mbiɗa wadde kiram c'est valable pour gorko c'est valable debbo aɗa le problème c'est quoi ko wiyete ko ɓurti fof rufat e nder haala ka jaa joni mi nani wiya kiram aɗa andi joni so wiyama kiram tan yimɓe cikkata ko couple mais kiram la jalousie no wawi wonde banggue foof jiya neɗɗo moƴƴo no waɗa ko moƴƴi kira pour wadde no wayni jiya neɗɗo no waɗa ko feewi kira pour wayde no wayni mais joni sen yi kiram tan yimɓe jaadoto koye couple par exemple wonduɓe gorko e debbo donc la jalousie no moƴƴi par ce que neɗɗo so yiɗa ko moƴƴi hirata neɗɗo so yiɗama hirata mais kadi yimɓe paam kadi dewgal wonko soomi hen chance tan hen mais kadi wonko woni hen ko ganduɗa yimɓe paamani walla hay nde paamoyta taw ko woni trop tard aɗa andi ko heewi hen yimɓe ne mbiye debbo haade ma nadde hen wadde ɗum ƴeewɗum naggam naggam ayna ɗum so yiɗi ko yiɗi ko no wawi suuddema ko suuɗatma ko kala ne weela yaltinde yaltinta ɗum tawi no wiye wona choix mais ko chance c'est important pour savoir ça aussi hein wona tan mi yiɗi neɗɗo no ɗo ɓi aɗa wawi jogade bamma wona ceerno ma wona neɗɗo moƴƴo e genre jibina mo ganduɗa nde arata e galle yimɓe cikkata oɗo to ummi ɗo no moƴƴi mais après ko yaltinta ko donc mais kadi wona worɓe kamɓe mbaɗata ko tahi rewɓe maɓɓe ene kiraɓe won hen e worɓe joni holko mbiɗa holko tawiri wiye wone worɓe kañum mbaɗa holko wayno wona worɓe hande desa debbo ma baɗɗo fayida ene nananma joƴƴina ɗum to poɗɗa joƴƴinde ɗum yaata artata an noon hankkadi ne lowod musorɗa wisata kom eyyi joni aɗa andi ɗo ko parfois ko sikkitare tan par ce que ko mbi ko kalata ɗo parfois ko jogade jorto joɗɗo tan e jorto bonɗo worɓe nana ɗo misoruji ne mbirta ɗumen ne jaaɓe toppitaki ɗum aɗa sikki ɗum no gasata par ce que aɗa gurdani ɗum ko probléme de confiance d' abord neɗɗo sa yiɗi ɗum totti ɗum confiance min en commençant par pour min mbeɗa wawi tottude exemple e min par ce que min ɗo joni mi waɗi 22 ans de mariage debam alhamdulillah rabbil alamin meeɗa suutade meeɗa ko suutade wiyeteno de meeɗa suutade meeɗa seedede ɗum ko yetteral wona yam noon wona kam ko Allah tan walli min donc il faut savoir kadi ko heddi ko kadi o tutti kam confiance mi tuttimo confiance joni jiɗɗa wiide andal ko parfait machallah alhamdulillah ɗum ibu kadi woni alhamdulillah mi dañi ko muusibi noon ko ibu kan ala haydara o mani mbeɗa ala probléme kadi a mbaɗa hettima acca wintanani mbaɗa haala kiram entre debbo e gorko wonto to nodɗa a wawata wadde maîtrise par ce que gilli ma e yidde ma e reef mo jitta e hakkude moɗon o yitta bono sa yiiɗi neɗɗo a hiri ɗum ha waasi ɗum mi jokkir holno way min somi felliti kiram wonto haadata par ce que min mi hirata mo yiɗa kam gorko wonko waɗanma e galle kiraɗo goo nodda ɗum baaji andi kiram no wawi wasde kiram sans départ neɗɗo no wawi waɗirde manifestation woni hen gulnata ko ndiyam woni hen pasnata ko tuwlin woni hen mbaɗa ko ɗum ɗon kono woni hen kadi ene kira yiɗa wadde sauvé couple muɗum nodda joom galle muɗum pecce jamma ɓe jooɗo ɓe jewtida ɗum woni lawol taw koye kiram ko woni mbajoɗa hande mbajoɗa janggo kono ɓawo janggo no wajata kom e ko tagi ɗum ko jikku gueɗe ɗin noon woodi
mi jaɓat mi jooɗo mi muñir sabu Allah muni ɗeɗo metti ne wawi ñalowo ma ar Allah artiram o change won hen noon rogo men change ɗumen te ɓuuri bonde fof gorko boɗowo debbo ne hira ne haala ay gorko ma sene fide ene yahan arta haysina a tawimo e dow ɗum suudu goɗɗo walla dow debbo goɗɗo jar ndiyam deƴƴa dara ɗum patta ko haala sa haalano a waɗi gorko o kono jiya gorko ma ne waɗa hunde mbiya coodmami tottumami kewa haala caggo a rokki gorko ma fit kono ɗum noon ne satti an si wona ene satti mi jokkita deynam ene satti kono sans départ sa yeehi ay hunde fof relation so ɓooyi a yahat wona hen professionnellement won dewle kiram ñokkuɗo fayida de rankaɗa bonne dewgal ma jooɗo ngane feex nga safdi jogoɗa fullo jogoɗa fayida par ce que woni hen ko haasidagal tan darana wonnoma hakkude ma joom galle ma pour kira jaaha min ɗum nawata kam kono debbo noon o kono ɗon mi artat ɗon ka jaali ko kalɗa ko aɗa andi sa yi joni ñinane mbimi mbaɗa rassuré gorko ma woni debbo woni gorko noon mbaɗirta rassuré debbo ma woni kala ɗo pawɗa felo ma yo gorko ma andu an ne gorko kala ɗo fawɗa felo ma won rassuré debbo ma eyi ɗum ɗon addat confiance hakkude neɗɗo e neɗɗo kadi dewgal so waɗi cuuɗodiral tan waɗi fenade yaada surtout par ce que ko ɗum addata saaha neɗɗo jogo e ma doute tawa yahani ko boni exemple hande gonɗa e joom galle ma téléphone ma sona tan gummoɗa an debbo notoyɗa banggue goɗɗa tuumi hoore ma anne gorko noddeɗa tan doga paya nder dus walla jalta bowal da jaaha aɗa noto téléphone tuuma ari manam a adde hakkille neɗɗo o hunde nde ganduɗa o wonta hen bien hankandi hakkille makko ñawal hay sa waɗano ko boni hakkille makko ñawi ɗum waɗi so yimɓe gondi yo gonde dow gonga cuuɗodiral wat fotani wonde e dewgal woni gorko woni debbo kadi rutti Bineta aɗa andi saaha gorko ne hira hirma an debbo surtout min nanduɗa kam koye domaine les femmes artistes c'est normal min kire minen par ce que gorko wawa wadde supporté yiide debbo mum banggue yo bangnanato toon aɗa wonda e worɓe jamma e ñalawma subaka e kiri saaha daña tournage ha wiye Allah ko bar subaka ɗum wona gorko fof wawi wadde ɗum supporté kono hunde foof noon koye dow yewtere e famodirde ko heddi ko noon wona kiram ko kaaƴi aɗa andi yimɓe ne nanga kiram hande ƴettu debbo mum wari wardi sukaɓe mum aɗa andi l'autre fois nani ɗo barnoɗo debbo mum wari sukaɓe mum e dow kiram ɗum ko kaaɗi woni kirameji wona voilà kiram ko kaaɗi ñande ni mi waɗi hen émission Voilà. debbo dari wi gorko mi rokku ɗum dade gorko felli ɗum noon sa yi ɗum wonto fuɗɗorino ɗo fuɗɗorino ɗo debbo fonno tagde guilay law ay hunde won maale to tottan ma tan yaw goppa ay ma ɓe wiye kaaƴe mahre ko guilay kecce so fuɗɗima waɗi violence waɗi piggal non ɗum je ne pardonne même pas wona rewɓe jiiɗi ko violence de min won debbo mo kaldumi o wi kam kanko o haɓay gorko makko fiyamo ho o maaya para en welnomo ɗum ɗon ko plaisir e makko ɗum ko babbaga min kam ɗum kam ɗum kam wona billahi wallahi te mbaɗa wawi widemo ko kaari e kaari e kaari minen joɗɗi mbimami o wi kam noon o wi kam ko plaisir makko ko yo gorko tan fiimo tan ho o maaya so pari noon welnomo ko vice o wi ɗo welnotomo ɗo noon kanko ɗon ko dañata ko kanko e Allah gandi koko mbiɗa neɗɗo fof noon neɗɗo fof e ko tinata neɗɗo fof e ko tinata tini ko boni o tini ko boni kono no moƴƴe makko ko plaisir wona plaisir wiya neɗɗo fof kono dañita plaisir kañum andi kono est ce que o plaisir ko plaisir ala ko woni e makko ko wonani ma wonani o wonani o ko neɗɗo fof aɗa yimɓe potani neɗɗo fof no nanguirta amour wonɓe ganduɗa amour e hayso ko debbo ma an walla an o ko gorko ma an a yiiɗa ɗum yiide tant que nde poɗɗa ɗum yiide tan yiyata ɗum wonɓe ganduɗa jiiɗoto yiide couple a tuuma ma kala wonata ko hol kerisi wonɓe ganduɗa ko par téléphone a faami jooɗoto à distance wonto à distance chaque une semaine mbiyata ni donc won fof no ko nekk no wuurda ay gasi neɗɗo fof nande e gasi joni on noon ɗum on ka ɗum ka oto go e gasi oɗon ka kam jarani yimɓe par ce que ko aɗa andi yidde kam neɗɗo fof no yiɗide annduru mum quoi par ce que wone rewɓe ɗe déjà wone rewɓe hannde sa ƴeeɗi ɓe jiiɗa worɓe won façon ŋaji worɓe wone worɓe tan jiiɗa won façon ŋaji rewɓe comme façon ŋaji worɓe façon ŋaji peut être joni ƴettede probléme profil
wone rewɓe hannde so ñii debbo so ñii gorko jontaar biyeteeɗo ko joom darde en korto korto ɓe jiiɗa wone ɓe ngannduɗaa mbiyata ko jiiɗa gorko ko tokoto a faami wone worɓe kadi nan ɗo kamɓe somi yii debbo no yewndere fof woni diriyanke min cohlaaɓe ɓe jiiɗa ko machallah tawi fiin kono kadi alini donc plaisir goɗɗo hen o noon ko neɗɗo tan anndi ko woni heen ɗum tawi kadi pour min neɗɗo fof e kono jiiɗiri quoi mais kiram dal ko jiɗmi hen wiide kadi encore une fois yen nangu ko no foti wonde mais kadi ko hirete ko kadi parfois comme c'est les artistes c'est valable pour les hommes et c'est les femmes haali ɗum ɗo joni mais le plus important aɗa andi ko woni affaire o an jeyna ay kiram art wona jikko ko meccal aɗa andi parfois mi nanata neɗɗo waɗa ko jikko artiste jogui je ne suis pas d'accord artiste jogaki jikko ko neɗɗo jogui jikko art ko on métier sa waɗi ɗum a pari hen je donne un exemple a meeɗiide mécanicien walla tailleur tan jaaɗo liggey mum golle mum ha pari looto ha laaɓa tan jogo kirti walla jogo centimètre wiyene yahade géria gueluji kalden boom ne méccanno ko pari nde o lootima laaɓi est ce que mo hulde ko tailleur waɗɗo centimètre walla o jogo kiri a meeɗi ɗum yiide a meeɗa ɗum yiide c'est par ce que ko méccal makko nde yonti nde o waɗi ɗum o pari o lootima art kadi c'est un métier ayno bureaucrate o dogdata yaha e galle mum ummo yaha huɓɓo oto mum yaha bureau mum liggo mécanicien o yaha tailleur o yaha kadi ko ɗum noon par ce que yimɓe no kañinto koye men par ce que an so tawi an aɗa waɗa théâtre a faami mbiɗa ko métier ma a waɗi ɗum opte a waɗi ɗum poɗɗaɗo wadde jiyata kadi bo sukaɓe ɓulma mbaɗa ɗum joni a wontat ɗum valeur e joni ko a wontat ko wiwere joni o totten on valeur les artistes joni ko gorko kadi naata e debbo o yaha ɓoye saki no hiire an aɗa andi oɗo ko artiste comédien mais aduna fof ko jiiɗa ko communication kalden gila e law dès le début an gorko o so tawi a yiiɗi debbo o aɗa andi koye théâtre tawɗa ɗum oto felni woni déjà somi nanguima mi resima kala ko beeleɗa wat c'est parce que en ce moment jiɗɗa tan ko marde aɗa andi mi taƴani ɗon konngol ma Mamma Gaye Binta Tall aɗa andi min ko ɓuurimi musde hen parmi ɗum ɗon fof musimi ko ɓe ƴetti ko meccal théâtre ɓe mbaɗi ɗum hunde bolle puyde tu vois te aɗa andi leñol kam so yeehi ko art ko art nawata leñol yeeso kadi ruttotoɓe wiyoɓe ma ɓe jokku golle wiyoɓe meɗe yinma meɗe horsinmaɓe ko ɓen gartata hande baniɓe gorko yinma kamɓe bonnitta ko mbatta mbaɗo o théâtre ɓe jiɗa koyeme ɓe ñalla ɗo waala ɗo tawa ñalla ɗo waala ɗo ko pour leñol ngol ko pour leñol ngol kadi ko hunde nde ganduɗa ay sa yeehi ko Nigéria hande waɗoɓe ɗon ɓe art ɓuuri hewde kalis hay président par ce que tellement que ɓe gandi gëdde mabɓe eɓe mballa yimɓeɓe kadi ne gandi personnalité kono enen fulɓe eɗen jogui on probléme surtout enen rewɓe fulɓe waɗoɓe théâtre ɓe pour ndeseɗen jooɗoɗen e dewle men eɗen mbaɗa tous les efforts du monde mais pour jooɗoɗen ko probléme par ce que so a bonnitade oɗo banggue tan aɗan bonniti oɗo banggue walla joom galle ma jooɗo mi waɗa exprès kaari de meɗe andi ɗum mi yehino galle kaari mi tawi taw hay dara wonani hen sa hawre gorko noon koyel mo miijotako walla mo jiiɗa wona wasde yidde ni par ce que desɗo mo tan on yidma kono kiram nanga ɗum ha bonna hakkude mon taw jarani ko sikkitare par ce que aɗen ko kadi argay mi haalama argay won hen kadi e rewɓe hande kañum en tahi ene kire saabu ndimago ne woodi kala ɗo jaaɗa aɗa tawa ɗum toon gorko ma woppuma yaha ɗanno ala ko waɗanema kala ko cohluɗa gueɗe subaka waɗanma jiya gorel bolle puyɗe ndewa e muɗum kala ko gorko ma nelduma totta ɗum gorko woni jikko o arti Binta woni jikko mo mbiyatnomi o wona femme artiste o ko jikko ɗum ko jikko hande déjà mi on ko métier tan ko métier quoi kono métier goɗɗo ko neɗɗo wayata noon jiya debbo hande waɗa ko ganduɗa ko fotani wadde taw gorko ma ɗe ɗanni a faami on sa hiri ɗum par ce que gorko ma yiiri ko foti ene hirduma hande so gorko woppima ari tawti ɓinguel ngel ganduɗa jibinanɗum c'est normal hirma par ce que ko gonga hoddira Allah ne waɗa mais hen sahaji kadi sa jooɗinoma to poɗɗa jooɗade ɗo aussi ma wot ko tawani ken rewɓe noon mais kadi ene waɗi rewɓe ɓe ganduɗa ene mbaɗi fotif Binta kalden gonga noon a wonta caggal leydi duuɓi sappo duuɓi nogas
won roɓe wona maaro e duuli goppin ɗum galle bamum ar galle maɗa sa yi debbo tan rewe cukuli keccel walla nangam wona ñakkude fayde bitte wonko wona e neɗɗo koye meɗen tagga heddi noon ko yalta suuɗo walla feeña wona yimɓe fof noon sa won jabarma ɗon mi jaɓande kadi a jaɓani ko jaɓani so tawi noon an a joɗima duuɓi sappo duuɓi nogas a wawa artude yaafa joomum ala sa wawa yaafade aɗa andi an debbo a andi oɗo a wawa muñande ɗum ɗiɗo duuɓi kewɗa rokki wawde muñande ɗum haɓɓu kaake ma ha feewa mbiya Allah jarama a jarama mbimagam wawa rokkude ɗum ɗo e tawa no suuɗi ɓuri gacci darɗe ɓuri gacci ɗo mi jaɓiɗo mi artay par ce que min mbaɗen précisé ko rewɓe resaɓe min par ce que mo aaro kam wonno min mi hewani hen gueɗalde feewi sesino komi artiste ko jeynaɓe guuri hen tampere ko min tan mi wurani hen ala wuuri par ce que a kadi a mumen eyyi non sa yi guuri mi batte dewle en par ce que hande jeynaɓe probléme aji kawrat hen min kam mi hawrani hen kono mbaɗa waɗa prisé mbaɗa rewɓe resaɓe ɓe min ko batte dewle sukaɓe rewɓe wonɓe e dewlu men ɓe ko ɓendinɓe mbaɗa sauvé mariage men Binta koye kiram kalɗen min mi resatama en ɓiɓɓe mbeyo par ce que mi waɗa bayeeko takkusan ko wudere e tisarte mbaɗanmi mi natti wadde ko mbaɗannomi henke e hecci henke ha joom gallam jooɗo saram so wottima waɗanta ɗum ataji mbiyen ko ɓiyam afo hokkuma kafe o yara on so yalti laari banggue goɗɗo ka an waɗi a farani hirde changen comportement meɗen changen gurdam meɗen dewgal ganden dewgal wona tan ko tangal manta sa mucci gasi tan seeɗi gasi ala dewgal ko a vie belamgo dewgal ñen foof eɗum tagi tubakoɓe ɓe beeli jaaɗen ɓe 70 ans hay saɗa jaari mbiyata tan jaga nder ni juuɗe en kolla yidde enen mi sikki min mbiyen ko enen maaro min mbiyami taw halpulareɓe Allah yaafam enen guiddi meɗen mbiyen mi maaro est ce que eɗen gandi ɓuri gildi ne waɗe men de par ce que hande a yiɗat Dieynaba Sow ne waɗi wuurɓe gara bonna ɗin gildi taw oɗo ne jiɗi ɗum haanda wawi haadde walla desdira e Dieynaba Sow mbaɗa hemmam mana hemmam ni wiyete pulaar ndesamo hande gonɗon balɗe bal tatan ko actrice ko star mi wiyatami resi kaari ala gildi tafete gilla rokkete ko respect eɗen jiɗi fitirde dewle eɗen jiɗi fitirde gildi aɗa andi ka jaali ko kalɗa ɗon ko mi gomɗintu ɗum par ce que hande min darotomi ko les artistes quoi par ce que hande ko woni mette men ko mi haalat ɗum ko kalɗa ɗo gonga ko mbiɗa ɗo ko gorko yima tan ça veut dire ko tuuyema tuuyema parce que tu es une artiste tuuyema parce que indema tuuyema parce que ono yiɗi wadde découvrir ko wone ma ko ara vacances avant na ara vacances hokkanmo confiance no gondirɗon par ce que hollanma ko gilli kolla ɗum gilli so ari vacances noon humpitimama an debbo on gondi o resima on gondi te avant ɓe gara ɓe ndesata on phénomène ɗo jogui avant ɓe gara ɓe ndesma soɓe gari gondon ha vacances mabɓe gasa ɓe koota soɓe koodi anan holno ɓe gadortoma wadde sarse tapas ɓe gonta nildudema dépense kala ko waɗɗino hakkude moon ɓe taƴa walla ɓe nodduma mbiya komi jaaɗo tournage nden eɓe belano eɓe beltide kono janggo pourquoi ɗo yaha tournage non min mi yiɗa debbo cahowo mi yiɗa kecce tu vois non komi ɓanndam ɗo no wuli par ce que no wuli kono ɓe mbaɗi en signal konngol ma cakkitingol après mbaynoroɗa par ce que ɗo gonɗa ɗo ne waɗi important voilà ɗon jettintum no woni konngol am cakki mbaynoroɗa affaire o gasi a faami Binta waɗati hewde joni Binta ɗum ɗon duttoɗa ceera debbo taw debbo wiyanima waɗanima ɗum waɗi ɓe mbiya artiste ɓe ndesatake eɓe ndese mais ça veut dire ko worɓe ɓe ballani wone worɓe ballani wone rewɓe kadi ɓe jiiɗa reseɗe ɓe jiiɗa reseɗe tan ko noon tan Allah waɗi ɓe eywa so ɗum fo ɓenni e wiide machallah weltade affaire o no rabbiɗi kono somin mbaɗanno développé ɗo ha janggo min gummatako ɗo par ce que min poti haalde ko no heewi mon gartu ɗo inchallah o hunde nde ganduɗa koko wuura kadi ko minen les artistes min gandi ko woni hen ko e wiide Binta mi weltima ko garmi e plateau ma Piindi TV e weltanade kadi jooɗiɓe ɗo ɓe par ce que mbiɗa andi ko joom hakkillaji yuɓɓuɓe woni ɗo kadi seɗen jewtuɗo ha ɓaawo janggo en gaynata ko fonno haalede foof toni gayni e way wiide mi jottako ɗo gaga hami ummoɗo mi salminani monsieur Diallo mon cœur à moi mi salmini wadmi gros bisou e salminde Seydou Diallo e wonde kala dendude naajo mi salmini ɗum eyyi Sohel haalo pulaar ndi ladde anda ɗimoɗe kono ɗimoɗe nanɗo hoore so neɗɗo woni caggal leydi
ayi neɗɗo funtama hen goho o funtama hen ɗiɗi enen ganden koye meɗen ƴewentena ten wona biɗo bonjour bonsoir fof mbiya acca dawgal par ce que enen soɓe jaggi en poppeji jaggen koye meɗen ken ɓiɓɓe lasɗi moƴƴuɓe eɗen gandi no gummi eɗen gandi mon fof noon to Allah fecci ɗum Binta bara ara e rewɓe yontaɓe resaɓe ɓe e rewɓe ɓesnuɓe to worɓe mumen jooɗaki ɓe yeɓe jooɗo ɗum dawgal sa dañi ɓiɓɓe ma jeegom gorko ma rokkuma dépasse aɗa jogui hirande ma haydara mankirande ma so tawi tan koko dardano he laabi ɗati yah so dardarni haaluji ma atte galle maɗa yima wurtinan witara kecco hoto bonni dawla mabɓe won worɓe noon mbaɗata ko vengeance e debbo soɓe gandi ɓe ndesima ala galle baba to paaɗa yumma maayi baba maayi a ɓesni ala to paaɗa pawanma ko metti an debbo on noon wiyatama ya jooɗo muñade waɗ volontaire ganda ɓesgu ala hokkuma ɗum ko Allah jogi ɗum saabu jour ko ɗum kaɓetemi hoto wuɗon mette aɗa wiya ala to kuccum ala to paami sababu no mamma gayni fof ma mettata eyi waɗima Allah jarama jarama wonno ko wone ɓerɗe ɗe heƴaka hen kono artoɓe dal wonɗo hen ko wone ɓerɗe ko heƴani e plateau par ce que enen rewɓe hande ɗe guura mette ala ko fawi noon so wona worɓe wona worɓe fof noon kono ɓuuri hen hewde hande wallahi elle si ko worɓe fawino ɗen en metti par ce que ngalata kucci ngalata paye ɗum tagi jinnaɓe ɓe ɓe responsabilité maɓɓe soɓe dokki sukaɓe maɓɓe dawle yeɓe gaynu eɓe jurno ɓe daara ɓe ganda ɓesgu maɓɓe ɗum ko guurata e mette hande hoto wi tan jooɗo ka deseteɗe ha maaya o wima Allah jarama a jarama mi weltinimama mi weltini wa Piindi fof mi weltini Dieynaba Sow sehlam sehiɗ ɓernat mi weltini Mamma Gueye neɗɗam guila henki taw hande arani koko waɗi kam tette e ar woyi 12 heures woyi wajanim seydi wiyata gorko moƴƴo Bineta tan Cheikh Oumar ño merci beaucoup kodɗo adama e Thias konngol ma cakkitima vraiment ɓayɗafere o heewani ko wasade worɓe rewɓe rek won fof kam to nangi ɗo yo nangu tan dewgal wona cakam quoi wona fijirde quoi yo won sérieux quoi hay soko couple ni yidde ni tan ɗum foti wonde sérieux sagu no wonde dewgal kadi noon dewgal kadi sa resama woni Allah resi oto nan influence bonɗo nangu ko moƴƴi ko kadi il faut se communiquer bien partage on noon yo gorko dañɗi ɗum e debbo wona link eyyi joni dal mi hanno ɗon communication quoi yo wone dewgal couple o yoɓe kaldu yoɓe ƴewtude e pamude ɓe mbasa wadde nande haala Mamma Gueye walla haala goɗɗo e goɗɗo goɗɗo faami mi yetti Allah no mi yetti sukaɓe ɓe miñom yen baade men ɗum woni Kadiali comme no haalde ɗum ni joni wallay c'est ma petite sœur adorée kadi ko fof elle représente tout pour moi Dieynaba Sow aussi tamit la même chose ma nièce a faami yoyi anne kadi mooy loolu ɓuri andude Bineta c'est à l'époque comme tuwaji ɓe c'est à l'époque donc au plateau kadi mi weltima hen kadi mbiɗa ñagonoma Allah an andi kadi ko jiɗɗa hen yo Allah rokke hen ko ɓuuri kadi jortuma ha gona une grande animatrice te Allah no wawi rokkude mum par ce que aɗa jogui foi aɗa jogui ɓerde nde te kadi a ligguima ko poɗɗa dañde ɗum ɗon an a ligguima ɗum leñol ngol vraiment tu étais brave wona hande ko hanki mais kala mo wona haaside ma wi lëk ñombat no wiyete kadi lëk ma wi lëk fof tuuto ñom a faami te kadi no wawi dog sa wona haasi ko mbasa haalde fowru fo aɗa waɗa wawi nanggande ɗum kam ñoppum no juuɗi te kadi no wawi dog alhamdulillah rabbil alamin ko fowru walla woƴen on jarama fof dal ɗum dal ɗum kay tagi yettude Allah julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbaɗa wonde e weltade noon ko belamma plaisir mawɗo woni ɗo ena saabu kala jiiɗo oɗo nde mbawi en andi ko wowodirɓe yiɗodirɓe wonɓe sehilaɓe goni ɗo ena kono artoɓe noon par ce que débat o timmani ha o ena rabbiti mais men gartu kadi ha jañne ɗum ha yaadi kadi weltanade kadi caméraman uji meɗen ɓe coofani ɓe hono Ibou hono monsieur Ba on beltanama no fewi kadi en ɗon ndeweten calminen hono directeur meɗen ka Abou Diop tata Leyla ene wonde e buƴu meɗen en beltanimomo no fewi so ɗum ɓenni en beltanto chéri meɗen hono Idrissa Mbaye hande so neɗɗo heeɓi ɗo henna ko Allah e makko ɗon ndeweten kadi mi salmina Moussa Diallo mboɗo wima ya lennu kabirɗe ɗe marode